Ko développement ji ha natti faaro. Ɗum noon mbiye Kolli yo ndiw ngati joom ngesa ari. Kolli mbiye joom ngesa ari. Kala gannduɗo ala programme, walla wiide no wona candidat pour e goɗɗum e goɗɗum, c'est fini. On va signer la fin de la récréation. Récréation woni hannde. Arde wiide ne ma galle mum e mairie o, c'est terminé. Ya toon walla fof. Walla waɗana Fa Ndiaye yaani ɗum e hoore mum. Ɗum noon programme o ko faati e éducation, en njubbina heen seeɗa. Éducation noon, enen sen ndaari gure keewɗe eɗen parti heen, parce que ko français tan. Qur'an o ko moƴƴinta diine men, jamma e ñalawma eɗen ndesni ngol silaaɓe. Eɗen njogii programme kala to jannginoowo Qur'an woni e diiwaan he, waɗde comité, un réseau des enseignants, des maîtres coraniques. Ɓe ngannde, ƴeewa holko commune o foti inndude haa walla ɓe, parce que kamɓe moƴƴinta diine men jamma e ñalawma. On peut pas se permettre de les laisser de côté. Ziyaaraaji ne mbaɗee jamma e ñalawma. Commune no foti jogaade programme, annda ziyaaraaji ɗi hono foti yaarude. Wallitde gila e temps, saɗa walla neɗɗo, wallum gila nde sokli nde. Kono wona rewa e maaɗa, dogo, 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 haa tawi ɗum fof kadi. Mbaɗa picca ɗum goɗɗum. Jamaaji e jumaaji ene woodi subvention au lieu de culte. Ɗum wona moƴƴere meere, ɗum ko winnda. Ɗum noon foti ko waɗeede. 2022, inchallahu rabbi, so min keɓii mairie o, ɗum koko naamnetee, ma waɗ ligne budgétaire. Kala ko neɗɗo waawi wonde, annda jamaaji men e jumaaji men, hay so joomum jogii ko gaynaako e taƴi ni, yo ar heɓa geɗal muɗum. Natti hankadi ɓe ene ngara ene njeɗana en. So ɗum ɓenni, la question foncière. Gure keewɗe Sénégal hannde ne jogii caɗeele ko